le wiyetende Carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo kodda kumbu jiidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la part ceela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar anili kalo non wona nela dal kono ko min nela be aduna wona senol kono ko min jinyal la sa tawala jallo da ko tamba ci xor ko bari ko wala jima jomo jaata wa sa ni ta ni na gade wure ko le fam ko do al mara be ni fra mira de badra de badra de o ko ni gelti won ye badi ko te bugo bono ko won ay ti jallo ko yow to al ba ko ni te ko sako jimina go jimmi sanna duma tere du tere du ni hera de economic ci yaadaati duure di jaa ko muure jaa tan tan do be tay dam be wana ni jimmi di mi wana no male kaaji ko du jimmi ngoni te adu non ko golle balli halan to joni darul hakude almani safi yu waddu no samre du bunyaati ni depp ma kwani ye faati ma min to abdullahi jeu tira ano e bandira mai hutti ma e yitte ma jeu manado ali ali jam le bug jam le ci fay do me ara al taji adu on wadi en yitte ki la ko boyo ci boyo yu men hawa e bam men adam ko no wadi en to men hakkilaji mo en kadi ko gala hakkilaji borgo goru jinama leji ndiyete di yaman be ndinni dum gutiri do ko to ko ko non allah hokki ma hakkille bam ma ko lewdan jibi jeedi nde ho nangi dum ma ko nawani mo terande jamgu to gude makara yitti jinnat jamgu to kadi to gude la ka daga yitti al mudawwal o woni jangi de haaji kambiya mo sabu allah be nangi tubelen ngel kambe hakkeno be bayi ki tubelen ngel be jangiru be dandi be dandi be ko an waddi ni ni akri mo galle bam ma ko woni hafidu wodi alim ko non baldo yewi do nangi ni ala ma waddu ko putto e ko putto wawi ni kambi robe laddo be ki ki ko laddo wawi o yewi fadi robe sirilaje ki ton sirilaje wawi kala gollal aduna ko gollete no aduna kam ko butti ni wodi wawi ko galle bam ma sa arbe min gona haaji debbe be min tibe min den noddo en gujiriw Allah tagi mo wadi mo kango leedi ni fo no diduri kanko dadi ala ala ni wuro ngo Allah magal leedi ni watte ko e hore gando amin medlul almani gol tiidene en e hore makko ti ama ga ndokke mo o wonan en tuwo o wonan en karowo o wonan en almani o wonan en ceb ni galle bam ko be yaadi mum makko e bam makko tabu Allah e kala ni ma ala ka o neade ni ko jabani ni tabu Allah de badi mo almani safi yu kanko woni turo way safi yu tero way safi yu almani der safi yu lambe der safi lamol arde dungo makko ni o wadi gelo makko re bugire batlan makko naade galle arabu go ye abdullahi o dar dum dum debbo ni ye fatima tam abdullahi o no ko ni do sabu allah mana dewo gal gal wadi o tan debbo o wana debbo tan bisno o han dat ni ne rew ko ko tino le han dat tan fatima tam to abdullah yahna fi wo tawa dum hada fi wo yaadum hambali wo yaadum yete safi wo yaano non mun leydi yete di yaman yaani hono mun ko wo yaano hono mun ira ko yaani hono mun ira tawani hono mun wo yete pas wana yitere wana tudu wana tidi wana parlal wana bambi lelo to ko lelde golongo lelo ta ko lelde ta pat direw be wobbe lelo to ko lelde ta pat
suji kam de rabo ya jitti ko sap Fatima Abdullah Abdullah Fatima Mintu Abdullah Darani Gorko Janna Bat Umana May Fatima Mintu Abdullah Abdullah Fatima Mintu Abdullah Gorko Janano Jotta Gini Tuda Bat Bani Fatima Mintu Abdullah Abdullah Fatima Mintu Abdullah Jotta Ke Gorko Janana Lesa Bat Ya Rabbe Tu Gatte Mayamana Hayi Kide Dige Deni Dira Ka Hayi Dira Hayi Tudi Jadi Arab itu dia buat itu kan jual baju ini jual buku kalau tak alam aku pasti pergi dari Arab juga. Waktu buku yang jadi remun, waktu buku yang senam, payung dikuji buku, anjir buku, cobai orang orang kalau dikuji pare. Tapi dia buku itu saya buku yang sangat ada mungkin tuh satu, buka apa yang aku lihat. Allah wadi samareedu buli yaasin ko bi laamdo no feewu ko mo jogi jawdi di taw yum mako e bam mako banyeji mako ngoko jaw kono mako ala e der wuro wiete ngo misira har jinnaaje ko taaje jeloje nay e tanne tan ko kam buri jiddi wo heewu e jodi ala tara e be jawto bammi fado mako tappe leedo diidi diidi mo wonde jodi ko en jeego mo kanko wala to wana min yamgal wonno koy ko woni koy dubri
kuddi djoum ni no ngato fini kam do wara o moya haw fami ni leedi biete saat ni o mi je berna makko yi djol ya jatta saat ni wuro ko ni mari koppo ani wono demba tambule en djoni laare wuro ko koy yaar yi tude ko woné wuro o yewa hono ben dinda leedel ma ndorta dum ya hukkan ma faaj mata min ko abdullah o jima leetere o jangatal kali arab ma wo jap ko jap mama nanga bindi makko di towa leetere ya ko ta misira biyen be tampini daltina bindi makko kanko faaj mata min ko abdullah jini bi makko wallade be nanda kam hay sa hebani ko jimi ta ko ayi makko dali ko nyaltu yo baka goro fadima da bintu abdullahi fini dari almani tabi gorko no be jawto wi almani tabi wam wina moy ko jibina ni ndata ni gadda ni galle ma do wina ko ya fadami da dani mamule batangani wala katani wodi mi rata ma ni adda ma galle ma do abada mi nyaaga tuma hudi bokuda mi wala mbasa hudi wina wodi kono kubaka hande de mami darde hunde mi nyaako ma hunde dokka mi hunde de walla kada mi hunde de man sa bi undari wi mo faaji ma min abdullah ya muina wi ko garda do ka darda mi ma nyaaga mi handa timi darde mi nyaaga wallahi to ni fiote lawul allah faaji ma min abdullah man wata ni kono fiota ni lawul lawul mi wata walman tabi amoy namoy min dadani ma hande nyaaga ki ma hande to wana nokka kam tumti ma di dawrata Allah di wakka hen min ni tum tam di dawrami Allah di nokka kam korko min jeto umay ma do ngaddu no ya en jelobo men ba hakka jelobo ba umay ma du nanga tumti ma di dawrata Allah di tum tam di dawrami Allah di rondo pare non yirde min jaha dande mayo yetto mayo ngomi lonna ko tumi ko min la tumi ko tumi lodo kanko lodo min ga dum woni ko yaaji ma sal mama dum woni ko daatu man woni ni galle maye ko ummo dul ummo nyam lelo ko xala min ni ya tampere seeda mani tettene kaaji mede jangi wonde neddo yo en haani debbo tampana gorko mum seeda wono ko ngal ko ko mi tampani ani tabi ni mo faati ma dum abdullah o ina mo yugo faada ko mi jabi en ma tabu allah almani tabi yo yi ko tum tum rewrata allah bi o addo wadde en tum tum makko kanko faati ma dum abdullah o rewrata allah bi noddi ko ko ma be der umay magu o won addo ngelo fa ngelo fa ari noddi mo wadde ngelo be ba umuri jam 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 debbo arabe o jiye bandu mum ni torta gila ko sukabel arabe be ni jamu turi en ni sey janni zakkan ni awliyaati en ni sinan total korbal korla o mo rami niire o ma tawli takudo mo fawli ko mo joodi ko mo joodi jande o mo wuri kor korle o mo sey kedelu mo tadi hakkude o daari hono baabo en ko heewi ko turaaji walla nembo
umuri siyaka o yabari dande mayo on nyaloma samari du gunyaati ni arta e ngeloba muna o fandi mayo go o toyni deppo ni turi ni lonnay mayo he o fi ngeloba tawre dande ngeloba ba na di chef badi ma ni to ablaani turi ni lonna wi ni ko dum umay mafiya to ngoy ngeloba yawtuta ba ngara min ni yawtuta ni to ni gani lundi dum ti ngara lotu en poten nani ngata ngo ngeloba ba o tukita ko ndari ngeloba to ngadiri ko funnaani walla ko funnaange walla sa walla to maliri ngo samare du gul yaati o wonde sagataagal dondal no feewu alu duuy maayo ngo o witti debbolono o yeho jufri ngeloba du buri battaaji o yaari koy mo jibi sabil makko ngeloba ha walla o jiime hoore baaji maato to abdullahi o banam debbo jamwaaji baadi ma min ko abdullahi daraani mo ko debbo wala do gor banam debbo jamwaaji ma min ko abdullahi daraani mo do debbo wala do gor wi banam debbo jamwaaji baadi ma min ko abdullahi daraani andi ko na hala debbo gor ko ko taa debbo mo na gerti biya ko mo na taa biya gerti Allah gojji biya gojji taa wi ko mo na taa wi ndani kaw ma tan on ala mon haa debbo hokkam jam yara fatima min ko abdullahi jabaaki mo nangi korel ni joodi no don e tere mun o naate maawi he ha ndiyam hiji moy kuppi mun ndiyam dam yari haa haari baaro gatto o banam debba jabaata ko fatima min ko abdullahi ndaraani nangi korel gelu yeyo ngeloba to hakki fu ngeloba ba tangi o wanji o he yettiri korel gila he tangi baaro jukku ne yaa fatima min ko abdullahi ko ni lonna banam de boynam o isa jaabi mama kam de joni mo hokkete ngel do korel tingel tan maadum min tabla bam tan gidi mun dari tan yo bam tan gidi mun dari o bami korel gongel tan o hebbino dum ha heewi tan no aro joki ne yeso faati maadum min tabla o banam de ko jaaboro mi tabu Allah mi hukuma fordo korel dido ke ko tan maadum min tabla bam tan gidi mun dari kado ba ko den tabelo yeho heddido dum kan yaa heewu aro juddine yeso faati mata min to ablaaw dari o yi banam debbo jurmo daami yaafu daami min bidaami ko mi tagore Allah ta tagore Allah Allah ni haale def o wi huwal mu'minin ko tan juddo ko bandiraabe jurmo mi han kadi yaafu daami yaafu daami mi hukuma kon do koron tanam kew ko kanni marmi tablay arbe ko jangudo mi jima kongol on wi domiraado mi duude ko bandiraado bampi gite mum ndarim ni nangge e tomtol yeso ngone kawli o wi marhaba jam waji o nangge tomtol do non o ndari tuddu e tedeen woddu samareedu dum yaajina haade bi tindi mum o yaani hono samareedu dum yaajina hana fiw o yaani hono on hada fiw o yaani hono on hambaji ila omo turto seeda seeda haa woppi tum tum ko tan o fotti lot o wi samre dum yaati ci ci mo dum banam debbo jam o wi banam gorko jam waaji samre dum yaati ndari ma huudi duuti gidi mum facci goddi o wi ko ngoyata o wi ko ngoyam mi ko mi jaaji kala na tam gonga mbaata kuuti den ci sa debbo urul ayni kala sa bingel dinde kala walla sa bi seedani kala walla sa bingel ndiyam kala walla kala nani sa inna ma adin ngonir min na ma adin ko bari mar min abdullah ndari wono jali o banam debbo fotane buj ni halante gon wona debbo urul ayni wona bi dinni wona bi seedani wona bi ndiyam ko min woni inna ma adin ngonir sa inna ma adin biyeteemi ko fatima bintu abdullahi debbo almami tafiru kanko samareedu bunyaaji no foofi o ndaari fatima bintu abdullahi eski allah ko allah waawi fatima ummini wuro amen gacce poñjale fawlu demi nde wuro ko fatima allah noon waɗi ko waawi hiddi ko mino ko mbaawmi mi junoma ne koy mi sokorani yidema mi haali haala mawka hakkude ɓiɓɓe arabeɓe wontani kam gacce
hakkile gummi muru am mi nyaamani ko yane am mi yarani ko yane am won non Allah wadi mi tawi mo do e daane ma wada lonna gumma ala baba ala gorko ala dingil ala mino tan aado tan korto ma tan gelobo mon tan gelobo am tan woni ko Allah wadi won non ngara fajma min to Abdullah mi dow jamma fere woni fere ma tamari bunyaaji ngara nangel korto ma citten beddu deni mayo nangel gelobo ma citten beddu deni mayo mi watti ma gelobo mi naw ma wuro amin yete gum mi sira mi do jodi ton galleje saddingaaje kanye talit ko mi suka to hoso waram tufnani ciarta en gal do goral na yawal ha ni di ngol gisel patte bondi waare ne ranni ne wayni geedi maru tak sokkaadi bada e nangi ni yiwaye kone kwata e jam woni kera bari ma min to Abdullahi ndari mo wi eskey mbaaji hokkata hakkille yilani hokkata hakkille gandal hokkata hakkille hakkille ko Allah hokka wona mo wela wona hokkata woni ko yon nangu kordam kitten beddude ne maayo nangen gelobam kitten beddude ne maayo baki la tam gelobama jen ko sen wuro mo o ya dum woni teram wi terama tewani gorkam ne lani temedde tadi wuro e safande joyi gure jenay gelodi chaachaahi o mu jogi jimaadi chaataay o mu jogi ko fasate duudi maago go tawan yela jikko mo mo hebbo eno hoyduma o wayna yi arabe to wayna may der arabe du koy woni samare du buliyaaji no woni nyaamo yi tere ma tiyaa wona hokki kam de do ko re tati kewri kan mo yi an hokki ma mi do jogi ko buri o yaa wa yaa wa ton gelobo ma ba na ta wu amen yow jamma ter ana ci wuro amel la na galle gorkam ha jita ta yiti o notte tan ndu lon tabu Allah yaamu nangi wuli gelo go wawa yaade nangi ada ndata ko to juuto woni jikko ta dum ka juuto sala de gisa jeya kam biya ko ton jeeda maw tekkimi nyallon yewtu ni to mi gayni don ni ko amen bi ni lorno mi parta mo mi wati ma gelo bam bami fatima damal galle amen mi bama ni so mi humay horam mi nafa haji gelo bu ba jusade ko boy diwdi am mi tama e leydi mi wonay timmi dem de wer wer wona to gotu sen dara to mi muddi kam mi noto ta ko so mi kalde am mi jabata ko mi mu ko jabbe ha ci gabe nangami mi labbina mi do sangal do tawmi gom dadu ke fini hala ji bottal horam de mi horam de ko tan madan ga to ide be mbada yam to be mbani be ngal mi mbade mi jal ko mi biya me da pop to be jal ti ko mi mami jal ti ko tapu silam mi de jogi ko kwatti mi yaray kwatti he di tam de mbugo mi tam de tolira be tam de ngora gar tam be uba maya bandam du fosso e ngaram ci dugu mudet ala do dilla tayam de fili tammi mayi karo ta ko be nodda kon ngobe fonnay am kawjal e jahaade ngatu abram ke lota be waye mabbe non hande julam do dum gudi to man ko da da man tima o yeyi haati futuro ndari yonde bayru daamu kanko amma mi taabi yu biya ka ko ko to tuji ma tal kala da wat tuji ma ta wo ya jer wo da to sun ko da ndiyam gara nga fudan wo ta ni ami da ba war ko sun ti ma ina ka ngelo ma yi mi fi ma to kay abita ni woni abita ni ko awa ne do fere buri dewo buya
ati yetti fi ngelo fetal ko ummi ba dari o dum wo he moyi do raani to am jangan tiya tawna du wi be musafi wi on ganda galme almani safi wi kulli mo gallo tay moreji ni dari mo tamal galle do mi fitti ni gidi hono korankel wi noddo ni kam almani safi wi nodda ni mu dungo wi kayfal hal ne mal hamdu bismillah ya akhi wi ko jamta ko mu ko sabu allah ni ko di gede ngiran ye lo ba nangi wuli ba wawa yaade ni wuri arde lenje ko no ko jamma ngardam ne da tan turini dim ni ko duldo hono ammi nani ka duldo nyalla do ha hiira to hiiri ko mi tan maw amma mi ta fi wi mu fadal ya akhi bismillah bismillah ye lo ba ji do tuddi takki ngarta gay nanga daadi mun soda damiri bara barka ni arabe be ndin ni betti takki ji ni ndakki jep be woni jingu ni be be jalay be takku dire ji ala tra daga ni faaj mar min to ablay ko dum mun gayni lulu do waddi ma gelo baaw faaji wuro ko bami ni to turno do lesde mi suraaji makko biile hore haati lo ba faandi damal galle gal bi bamdi ha yo faaji mata min tabla yari ci ngelo ba yes ki yakari ni ko to di ni ko rahal to fi yewli woni ci ni moñ moñ ni am woni koy debbo almani cellani de wuti ni mu nanu mu do tan lay so bi fay mu do ndak bi de kal day makko nor ga ko be nodde mo jabu ta ha ko cellani hojam bismillah ba en ngari ngal tiga dinni en ngari salali muhammad en ngari a'udhu billahi minas shaitani en ngari tudde kutto wa ha jukko wa ha fibo ha bindo tende ko ndeni daru gere makko de moma de pullay makko de mbada jeengo ura min hore de bi hore makko musa dain ikkiru wudere be mbi ndiyan aw ko tamper lu ngol ngol woni yal ti ngi ngi ko do sa ko sel makko yal ti ngi fodde no yari yal ndi ngi wuri ni ngi de to ko ndu de ni ni terde de ngi de mai wandu ndu ko ci do wuti fere be ngari be jiew ti mal mal ta fi woni heedi tagal man be ha ngari be ngumtu wudere de be tay yeso ngon toba wal wera seeda seeda ni tokkido re tayi din billahi ngeli alman ta di jamu safa jangi marwa nangay allah bajji wonna jare allah hukum ma arani kon alman ta bi nangay allah o wallahi nangay allah mom ta wari de gidi den patte gondo mom ta jom tay anda be ponde makko gawdam yoddi lo do be wodi ma hawlaade be kasil da to sabbi ni ha til ngondi mo be jetti mo seeso dabbi do be juuli be di mo e dabbi e be badi en kiri meje be ngattiri ni leedi be badi en koote mbade ni mo do fidaw be jeyu ko to galle almani taabi yu namari du buli yaajin jojo ko ndara almani taabi yu gitimi facce gondi e ci almani Allah be way boobe ko limade ko mi andu so mi nyalli do mi ubbat debbo ma mi yalla daw e podi ko podi Allah nange ndari mu do ndari almani safi wo almani safi wo nam o weedi won jungo wi jafordan sabu Allah yala ko do so ari heedi joni wata ya yala ni ko do ari do ko jamma tewmi rewdu do ya forum sabu allah te ada andi ko woni e debbe ngaddan ya ki do joni de ko mama yi mi wari mama mbattu dire hakkilaji alman ka bi wuro faati ala noddi matti mun akoy ngelo bakko ha ngelo baati
o wadde ngelobe almani tabi ummi ni tuta ko kala bi kata palgal ko di chanon ngelobe ba ummi di almani tabi dungo dutulom yaadi mam o yala ngel tero o yala rutulo duoto be dara o rutio tari o yewo sodo e tjer ko somto sodi ko ndiyam naani ge tay muti ni tero naani ngelobe ba ko di genal to djiddo o yaari ko de haa o yitti do yanaani do ko waje de o ndi do ndi tiri mejo ko di faade ma min to Allah ndi ni tudi ko ti kasanga daw tay ni di deni tugo ndi deni mi ti terne no jom kay anda be ponde makko gawdam ni di no do mi ndu ma wala di kasin da to ka bi mi ha te ngo ndi mo be jetti mo jeso ta do mi ndu dokki moy tabbe be badi kiri meje be gattiri mbe do badi en koati badi ni mo won fidaw do jewdo ko ti galle almani tabu ni samari de buniya ci jojo ko ndar almani tabu yu gidi min patte ko ni ci almani Allah do wayi ko to ko ni